Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, jam Allah waale mon to mbaawɗon taweede, ɗo mbaawɗon wonde. Min calmini aadi bilaadi on, aadi mo Pindi TV huɓtide mon arde addande on holko siifa e kelle gaɗaɗen jaayndeeji leydi Senegaal. Jaayndeeji e faandu almuudo kono ngoppaani caggal on fannu dawrugol, ko e ngal ɗon dingiral dawrugol leydi Senegaal ɓe ɓuri tigi artude oɗo subaka. Ngudditirten ko jaaynde Le Mandat, ɓe ngarti ko e alhaali oɗon amnistie, on loi mo ngannduɗaa tigi hooreejo leydi ndi wi ko on jaagorɗo kalfinaaɗo justice, garde des Sceaux Ismaïla Madior Fall yo yurnito ɗum. Ene wayno jaayndiyankooɓe Le Mandat mbi ko le gâteau empoisonné de Macky Sall, mbele wonaade gâteau baɗaaɗo posone, holko sakki les oɗon amnistie? Ɓe ngarti heen e mbaadi kuɓtidinɗi kamɓe jaayndiyankooɓe Le Mandat. Quotidien, Le Quotidien e Madiambal Diagne jumpi ko e alhaali Benno Bokk Yaakaar e Sokhna Mimi Touré, on ɗaminnooɗo ma waɗe hooreejo Assemblée nationale leydi Senegaal. Caggal kan noon, ene wayno ɓe mbi ko gilli mawɗi lomtotooɗon ko ngañgu mawngu. Hannde de ko hare woni hakkunde Mimi Touré e Benno Bokk Yaakaar, ɓe mbi ko dossier sans débat, haala ngoota, kono kay ene wayno haala ngoota yaltini cate keewɗe, kono kay yaltini miijooji keewɗi. Fanniyankooɓe dawrugol nene njumpa heen, holto Mimi ɓaggi, holto Aminata Touré ɓaggi ngam kay haɓde Benno Bokk Yaakaar, kono kay holto Benno Bokk Yaakaar tumnotoo ngam kay haɓde Mimi Touré e alhaali oɗon siège mum, mo ɓe ngannduɗaa ɓe mbi ko yo oppit, so tawi tigi o holliti o natti wondude e maɓɓe. Kan woni ko dawri ɓeɗon jaayndiyankooɓe Madiambal Diagne. Jaaynde Enquête e oɗo subaka arti koye kaɗon lannda Yewwi Askan Wi, ɓe mbi ko le temps des manœuvres. Ene wayno doge waɗi faye ala, mbele jogoraani wonde gasgol ngannduɗaa tigi nden wempeƴere walla mbiyen jogoraani mudde nde ɗon naange Yewwi Askan Wi. Oɗon amnistie mo Karim Meïssa Wade, kam e Khalifa Ababacar Sall addi haalullaaji keewɗi e nder tigi ngannduɗaa ko kaɗon lannda Yewwi Askan Wi. Oɗon équation mo Barthélémy Diaz mo ngannduɗaa tigi ene jogii pellite ngam 2024, Déthié Fall suuti heen konngi. O wi ko gooto kala joginooɗo ambition ngam kay présidentielle 2024, ƴetti ɗum haa laaɓi cer. Ɗum de woni ko dawri kamɓe ɓe noon jaayndiyankooɓe Enquête. Les Échos e oɗo subaka arti ko e oɗon dossier mo ngannduɗaa tigi suha biyeteeɗo Alexis Diatta mo duuɓi 17, mo ngannduɗaa tigi fittaandu mum yoɓano, njaafoɗon, mo fittaandu mum yoɓano ñande 17 lewru juin to Ziguinchor, saanga tigi ɗiɗon seppooji. On dossier, holko tardino mo e wiyde jaayndiyankooɓe Les Échos ko loskogol gooto e ngannduɗaa tigi ko témoin ji walla mbiyen seedotooɓe oɗon alhaali, ko kañum tigi woni sababu ngannduɗaa tigi retard e ko yowti losko warngo Alexis Diatta. Kono ɗum ko jaayndiyankooɓe Les Échos ɓe ngarti tigi e oɗon sécurité et défense leydi men Sénégal, équipement militaire. Ene wayno ko laamu leydi men waɗi 2,4 millions de dollars, waɗi ɗum, neldi ɗum dowlaaji dentuɗi ngam kay soodde oɗon armement. Ɗum wonno ko hitaande 2019, ɓe mbi ko 386 matériel et service de défense, ene wayno ko 386. Ɗum ko yowti e kuutorɗe walla mbiyen kaɓtorɗe ko leydi men soodi. Le Sénégal renforce son armement aux USA, wi noon ko jaayndiyankooɓe Les Échos. Hannde e oɗo subaka en ngarata e jaaynde ngenndirnde Le Soleil National e natal makko, kanko hooreejo jaagorɗe leydi Sénégal, ɓe mbi ko semaine de mobilité durable et du climat. Oɗon Dakar, laboratoire d'idées avant la COP 27, ene wayno noon ko ɗo tigi miijooji pewjete, kono kay ko ɗo tigi gosondiral miijooji wonata ken tolno 1500. Ko kañumen tigi ndentata, ɓen ɓe ngannduɗaa tigi ko yowtiiɓe fannu mumen to bannge weeyo haa teeŋti tigi taarinde ngam kay cuutde heen konngi, kono kay mbaawa heen yewtidde ngam ƴeewa peeje ngeɓɓa ɗum no haanirta ni. E wiyde jaayndiyankooɓe ngannduɗaa kay ko Le Soleil, on conférence, ɓen ɓe ngannduɗaa tigi arɓe jooɗtoraa ɗum ko El Sheikh mo Égypte, gudditgol ɗeɗon geɗe ma waɗe tawtorgol makko kanko hooreejo jaagorɗe. O siftinii noon on urgence e ɗiɗon métropole leydi men haa teeŋti tigi e nder duunde Afrique. Bés Bi Le Jour e natal son excellence le président de l'Union africaine, le président de tous les Sénégalais, président Macky Sall, stratégie de lutte contre le terrorisme. Ɓe ngarti heen, ɓe mbi ko le choix cornélien de Macky Sall. Ngannduɗaa ko oɗon police et armée, ngannduɗaa tigi ma won au front, walla mbiyen ma daro langa ngam kay haɓa ɗum no haanirta ni. Général Sayfoulaye Sow, on théoricien en gestion terrorisme de la Grande Muette. Ene wayi noon oɗo gorko darnaama heen darnde lang, kono kay ko dariiɗo heen, ɓe mbi ko le Muette en 2 mars 2021, ɓen tigi dari ɓen. Ene wayno ɓe ngarti e réforme aji baɗaaɗi e wiyde ɓeɗon jaayndiyankooɓe Bés Bi Le Jour. Alhaali on carburant mo Guy Marius Sagna sali ƴettude to Assemblée nationale, ene wayno ko 100 litres wonande tigi e goɗɗi ɗi, 400 litres wonande tigi Elton, wonande, njaafoɗon, ɗum ko wiyete Total kam Shell, ene wayno Guy Marius Sagna wi ko fof de yo watte laawol gootol, kono kay hokke ɗum EDK e ko nandi heen, taw kay ko station ngaji leydi Sénégal. Ɗum tigi addi ka ɗon haala, kono o waɗde mo rejeté saabi tigi Daouda Dia, on ke premier questeur à l'Assemblée nationale, ruttima e nder nde ɗon jaaynde ne famina. Kana woni tawte ko nder hello jeegom nde ɗon jaaynde e Bes Bi Le Jour. Ngaren e jaaynde Libération, ɓe ngari koye alhaali oɗon dossier mo ganduɗa tigi hakkunde Bocar Samba Dièye e oɗon banque Attijari Bank. Ene wayno BCEAO ha joni noon haala kan heddi, kono de oɗon ganduɗa tigi ɓen tambiɓe oɗon alhaali oɗon juge, ene wayno noon waɗi tranché, o hokkiti tigi pellital mum, décision mum hier on deuxième chambre civile tribunal de grande instance mo Dakar, ko kañum tigi hokki ɗum e wiide noon Attijari Bank ene foti hokkude mo 11 milliards, kanko Bocar Samba Dièye, kono kay oɗon mutation e ganduɗa tigi wadde saisir immeuble aji makko fof noon ganduɗa tigi ɓe mbaɗi ɗum bloqué, kamɓe tigi nguɗon laamu ɓe kokkitimo kanko Bocar Samba Dièye yo jokto tigi ɗiɗon galleji makko no hannirta ya. Jaaynde Tribune ari koye deƴƴere Khalifa Ababacar Sall. Holko deƴƴino oɗon gorko gila nana oɗon amnistie? Ene wayno Khalifa firhahi, Khalifa hollitani ganduɗa tigi yadani hen, Khalifa hollitani yiiɗa amnistie. Holko deƴƴini Khalifa? Ɗum tigi woni ko namdi ɓe ɗon jaayndiyankoɓe Tribune. Ɓe mbi ko mbaɗe maw jappa wadde profité ngam kay wadde effacé oɗon passé makko politique. Ɗum ɗon tigi ko waɗat posé makko. Ene wayno noon jaayndiyankoɓe Le Tribune ngarti tigi e oɗon poids Karim Meïssa Wade so yaltiti kano landa Parti démocratique sénégalais, holo janngo ganduɗa tigi on parti mo maître Abdoulaye Wade, holko jogori wonde ganduɗa tigi battane ganduɗa tigi kaɗon landa so Karim Meïssa Wade tawetake toon. Ene wayno noon ɓe mbi ko deal ganduɗa ko Wade fils e Macky hakkude tigi ɓeɗon taha, holko lombi ɗon deal hakkude Karim Wade e ganduɗa tigi bamum kam e président Macky Sall. L'As ari koye alhaali ɓeɗon tigi tambiɓe alhaali ñawoje, les robes rouges, consultation à domicile fatidique, coulisses de mouvement dans la magistrature. Ene wayno toon to holko yerɓi toon walla mbiyen holko wayla toon no hannirta ni toon to Cour suprême. Président Cheikh Tidiane Coulibaly kañum tigi jaaɗo retraite, Serigne Bassirou Gueye ngam lomtomo ganduɗa tigi Assane Ndiaye, ganduɗa ko kañum tigi poɗɗo yaade to OFNAC, goomu tambingu haɓade alhaali mbuñaari ɗo e nder leydi men Sénégal. Le Quotidien yilloyi ko alhaali oɗon bus rapide transit, golle ɗe holto jarata, kono kay holto jogori ganduɗa tigi huɓde ɗe ɗon golle. Les infrastructures livrées en décembre prochain, ene wayno koye lewru décembre ɗiɗon bus uji jogori tigi jippade ɗo e nder leydi men Sénégal, ngam kay oɗon bus rapide transit liaison ganduɗa tigi ɓurɗo yawde alhaali oɗon yaha ngara leydi men Sénégal. L'Observateur e oɗo subaka ɓe ngari hakkunde coalition Yewwi Wallu, la tactique du silence. Ɗum tigi woni ko wi ɓe ɗon jaayndiyankoɓe ganduɗa kay ko L'Observateur. Ene wayno ɓe ngarti oɗon projet amnistie Macky Sall mo yiɗi wadde ganduɗa hakkunde Karim Wade e oɗon Khalifa Ababacar Sall. Ɓe mbi ko le jeu de pouvoir et les soupçons, holko sakki les mum, kono kay holko heewi haalaka e oɗon amnistie mo ganduɗa tigi e ɓoore hesere. Vox Populi yili ko wuro teddugo Tivaouane, nokku Seydi Alhaji Malick. Ɓe mbi ko l'État au grand soin de Tivaouane. Marie Khemesse waɗi déployé gros moyens médicaux ngam kay ɓeɗon safaru mumen, kono kay el haali tigi ɓen mbawa yuɓɓide gammo taw kay ko alda e tana, kono kay e callal duumingal kanko Marie Khemesse Ngom Ndiaye, on jagorɗo cellal leydi Sénégal. Kono kay jaayndiyankoɓe Vox Populi jumpe makko wiyete ko Balkhawmi Serigne Mansour Sy, Balkhawmi on ganduɗa ko ɓiɗɗo tataɓo Seydi Alhaji Malick, holi kanko, kono kay holno nandire Seydi Alhaji Malick on bamum Khalifa général, ɓe garte makko e mbaɗi kuptide ndiya. Sud Quotidien oɗo subaka yillimo to Assemblée nationale, opposition arbitre en silence hakkunde Mimi Touré e Benno Bokk Yakar. Ɓe mbi ko ganduɗa tigi oɗon opposition ɓen luddiɓe enen daara, kono kayni maire o, kono den jiiɗaɗe ɗon kuule jaɓɓe, ko ɗum tagi woni ko ɓe paadi ha Mimi tooñe, saabu oɗo saaha yidde mabɓe foof de ko wadde récupéré on siège wattude e jiifa mabɓe, wiide ɓeɗon jeynekoɓe Sud Quotidien ya. En garate e La Dépêche, ndeɗon jeyde arti ko yaada ganduɗa tigi nguɗon jillu ngu waɗi goomu CEDEAO to Burkina Faso heɓde joddade e on capitaine Ibrahima Traoré. Ene way noon ɓe mbi ko ɓe keeɓi tigi fartaŋe, kono kay ɓe keeɓi tigi jencuji moƴƴiri e ndeɗon yewtere nde ɓe badde on nouvel homme fort du Burkina Faso woni ganduɗa tigi capitaine Ibrahima Traoré baɗɗo renversé oɗon gorko mo ganduɗa tigi biyeteeɗo ngannduɗaa ko colonel Paul Henri Damiba, ummi ɗum, ittu ɗum e jappeere. Jaaynde Record e oɗo subaka, ene wayi noon ɓe ngari koye Sadio Mané, ɓe mbi ko le réveil des lions, ene wayi no waɗi ko on pottital mantiningal, ɗum ko caggal haalullaaji keewɗi Sadio Mané yerɓinaani gaccuɗe ko wayi noon, kono hanki de on gorko mo Bambali marki bi, kono kay hokkaama fartaŋŋe waɗde pottital match, waɗde match ngannduɗaa tigi ko mantiniiɗo, hokki mo fartaŋŋe wonde homme du match, kanko tigi ngannduɗaa ko o Sadio Mané ya. Ko wonaa ɗum ko natal makko jokki e nder jaaynde Stade ɗe nguddirten e oɗo subaka. Sadio et le Bayern se balade, l'OM se relance, ene wayno Olympique de Marseille heɓi tigi lappude bituuji 4 e 1 e oɗon LDC, kono kay ɓe keɓaani lappude ko ɓeen wiyeteeɓe ngannduɗaa ko FC Barcelone lappaaɓe to San Siro Stadium mo Inter Milan but gooto e ndiga. Ko wonaa ɗum ko alhaali Kalidou Koulibaly to Chelsea, ene wayno noon omo tawi oɗon banc, ɗum ko potiti keewɗe gila ngannduɗaa tigi ko Potter Ali, ene wayno noon kanko Kalidou Koulibaly o fettaani. Je sais que mon heure viendra, mboɗo anndi waktam yonat. Sadio o, kanko oɗon Kalidou Koulibaly wi noon le capitaine des Lions, pourquoi pas Kalidou Koulibaly fettata, mbele o fotaani fettude, mbele omo haandi e banc, mbele Chelsea ko nouvelle option ngam Kalidou Koulibaly, clavier, avo clavier, yeeɓiyankooɓe Pindi TV tawteeɓe nder e boole leydi. Arnos, ngannduɗaa kay ko addanno holko sifa kele gadane ko Moussa Niang to karallaagal to wonno toon ko Thiat. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo Allah hokku en yallude e dow jam.